بسم الله إذن جنگ الزينة والجمال إذن جاري باب الثامن في جمال العلم شنكال شداري ووي وأرى العلم نهدة واكتشافا وبه ساد قبلنا القدماء وهو النور والبيان الذي قد كان منه لآدم الأسماء إنما العلم منهج مستقيم سلكت فيه قبلنا الأنبياء وهو قسمان علم أقل ونقل منه كسب وبعضه إيحاء هو إرث وليس هكرا لقوم وبقدر التعلم الأنسباء رب علم أضاءه عدم المال وجهل غضى عليه الثراء لا ترى الناس حققوا أي شيء دون علم هب أنهم علماء ليس في العلم ما يذم ولكن قد يسيء اتجاه الجهلاء وكفى العلم ميزة وجمالا أن لله أهله شهداء وكفى الجهل سبة وانهضادا أن إبليس جنده الجهلاء أنفع العلم ما به أبد الله ويبقى تعليمه والهناء. بسم الله وبي الباب الخامس دم البتو والجيتت في جمال العلم كون جواندم غاندال دفتر ne foko challalal ngaldo challalal nanga ngaldo nanga hawna sappo e didi bidan hunde foko Allah buri yodde Allah singorima windere mun de windere ne fo ene yodi ngar windere ne fo minen ko wuuri ko buri yodde ko wuuri ene maaye ko kala ko wuuri maayet wala ko kala ko wuuri no buri yodde ko rewate ko wuuri rewate ko maayet ko wuranno ko mayanno fo ɓinguel adama ɓuuri yodde ɓinguel adama hoko singata ɓinguel adama fittanu mum ndu yonnata ɗum hoko yonnata fittanu ndu hakkille en kaali hakkille o hanki hoko yonnata hakkille gandal en jettima gandal ɗum woni deftere nde fof koko nangodiri a immoto e ngel ɗo gara e ngel ɗo gimmona e ngel ɗo gara e ngel ɗo gimmona e ngel ɗo gara e ngel ɗo ko haalaga tum mutawasila tum jiɗɗo ɓeydinde fof yo daaro e charha o jiɗɗo ɓeydude fof yo daaro e charha o ma taw tun ko haala kewka ko ɓuuri ɗum ɗo. الباب الثامن ودم البتو الجادة في جمال العلم جواندم غاندال وأرى العلم أويمين نبامر مي غاندال نهدة كو بامتاري كو غاندال إتوال يمبي لستان فانا بدو واكتشافني أندو هون يتو كو ويرنينو كو دوميته غاندال kala ko ne ittuma les nawnuma dow ko wirnino ma natta wirnadema ko ɗum wiyete gandal kala ko ne ittuma les nawnuma dow ko wirnino ma natta wirnadema ko ɗum wiyete gandal wa alal ilma mbeɗiya gandal naada tan ko ɓamtare wakti chafan e yitude ko suuɗino wabihi koye gandal ngal sibi gandal ngal saada qablanal qudamau ayi mawɓe gandiɓe ɓe daɗirno meɗen ɓe kettirno yeeso ko gandal alhaji oumar tall en ko gandal wona goɗɗum ousmane Fodi ko gandal wona goɗɗum cheikhou amadou ko gandal wona goɗɗum kala ɓe kalɗa e mawɗe yewtuɓe fof ko gandal tan wa huwa nur o wi gandal ko annore wal bayanu e peññingol alladi ngol ganduɗa qad kana minhu laatinoma e muɗum al asma'u inɗe li adama ɗe baba adama hokkaɗe adi andude ko baba adama ceernajo garano ko jomiraɗo almudo garano ko baba adama o allama adama gandal ne foori de adi wonde ceerno ko Allah adi wonde almudo ko baba adama o allama adama rewi hen nden noon sa jangani tan a wofi lawol a waɗani sunna bamma adama acci sunna muɗum sa jangani tan a wofi sunna bamma adama neɗɗo so wofi sunna bammun eyyi yalla faamu ɗum de wa huwa nuru o wi ko kañum woni annore wal bayanu e feññingol alladi ngol ganduɗa qad kana minhu laatinoma e muɗum al asma'u inde li adama inde de ba Allah jangguino baba adama Allah jangguinimo inde hunde foof kala ko woni e windere nde kala ko woni hakkude leydi e asman no wiyete Allah haalani baba adama ɗum woni wa allama adama al asma'a kullaha hunde foof o haalanimo inde muɗum abdoullah ibne abbas wi hatta al fuseyata wal fasiya hayso neɗɗo oppi hendu ndu no wiyete o andini baba adama firti ko ala ko acci hayso neɗɗo acci hendu o andinama inde ndu no wiyete innamal ilmu o wi ganda gandal manhajun ko lawol mustaqimun poccigol hunde fof gandal ɓuuri foccade salakat fi yaɓɓi e lawol ngol naati e maggol qablana ko adi meɗen al anbiya o annabaɓe man yuridillahu bi hayran yufaqihu fi ddin innama al ulama warasatul anbiya annabi ne wiya noon anduɓe ɓe lomti ko annabaɓe wal anbiya o annabaɓe lam yuwarrisuɓe dontinani dinaran men kellere wala dirhaman wona mbuɗ wa innama warrasuɓe gacce aduna al ilma ko gandal faman akhadahu kala nanguɗo gandal ngal faqad akhada nangi bi hazzin wafirin gueɗal manggal noon annabi wi hadis on e boukhari wa huwa gandal noon ismani ko pecce ɗiɗi ilmu aqlin ne woodi gandal haqqille ne woodi wa naqlin gandal naqlu ene woodi ilmu aqli ne woodi gandal eggategal ngal ne woodi eggategal ngal ɓeydetake hay hunde kono woniri ni ko noon tan way ilmu aqli ngal ñande fof goɗɗum yiitete sa ƴeewi ɗiɗo téléphone ngaji joni ɗi mbattene mum whatsapp téléphone arno kone wayno loccol mburu ndi ko noon fuɗɗori no
huttuntere tan no waɗi loccol muru ni onon on jiyani ɗin tan fo gañi wonno kon sukaɓe wonko adino ɗin ɗon ko ɓoggol waɗateno ɓoggol waɗe way kono fandu ni fawe e dow hen sone waɗa kirr galle o fof nanan conali ɗi ngara ƴetta fandu ndu ƴetta loccol fawi e dow fandu ndu ne less ƴetta loccol ngol fawa ɗoyete mbiya alo saɗa telfina a waɗan ɗo peɗelel maɗa jirla jirlo kirr ene waɗa 1 2 3 sayi ko 22 mbatta mbaɗa d o mbaɗa 3 o mbaɗa 3 o kila fof ko noon fuɗɗori no ha ɓooyi mbaɗi no looci mburu ɗi ngari ene mbaɗi bouton ngaji 11 whatsapp ala hen hay hunde ala hen ko noddugol tan woni hen ha ɓooyi ɗin ɗeppi ɗiɗi seeɗa ɓe mbaɗi hen jees ɓe mbaɗi hen ko wayro fallanteyel ko ha ɓooyi yawti ɗon ha ɓooyi yawti ɗon ene yaara yeeso ha ɓooyi baɗɗi whatsapp ngari ha ɓooyi nani yeeso meɗen facebook en youtube en ngari ɗum gandal hakkille ngal ñande fof ɓeydoto kono qur'an o ɓeydota ko ayat feere ɗum wiyete ilmu naglin ɓeydota hadis annabi o ɓeydota ko ayat feere ɗum wiyete ilmu naglin sharha o ne ɓeydode kono iyal ngal ɓeydota ko ayat feere qur'an o ɓeydo hen ar feere oɗo o daɗi gandal yimɓe fof gandal o ɓeydi hen cimoje ɗiɗi on meeɗinande ɗum o ɓeyde qur'an o cimoje ɗiɗi hayso wonti cheyɗan o wawa ɓeydude qur'an hay feere woteɗa ko ha cimoje ɗiɗi wadde ilmu naglin ne woodi ilmu aglin ne woodi ilmu aglin ko ɓikkon adama fof ndendi ay tubakoɓe ɓe daɗani men hen en gonɗen koye tampere sen poftino enen daɗiɓe gandal enen ɓuuriɓe haqqillaji sen poftino ɓaleɓe so poftino daɗiɓe gandal adi wonde ko égypte ko ɓaleɓe adi fewnude gandal koɓe pewnuno toon ko ha joni tubakoɓe ne dañi ko wiyete pyramide ko al ahramat cuuɗi mawɗi toon aɓe poti ɗum ne wayno tibayel ni mi anda son jeeɗumi photo ji tibaji tati mawɗi ɗum wiyete pyramide ha joni tubakoɓe ne kawa holno ɓe ƴettiri ɗeɗo kaaƴe ɓe pawi hen hayre fof ne wona suudu hayre fof ne wona hen suudu holno ɓe ƴettiri ɗeɗo kaaƴe ɓe pawdiri ɗum ene fawdiri fodde ujunnaje tati hayre fewde dow hayre fof ne wona suudu ayi cuurel to Chouaïbou walata ɗo ne hayre fof ne fota noon holno ɓe ƴettiri ɗeɗo kaaƴe tubakoɓe ɗum koko dañi tubakoɓe ha joni ɓe mbaɗi ɗum ɗon guila aduna yaare duuɓi ujunnaje 5 caggal joni ɓe pewni to ne waɗi sécuré ji wonto ɓe jiiti toon nemam sirme ɗam ɓuuri duuɓi ujunnaje 5 kon ɗam bonani wonto woni toon ene waɗi suudu sa naati e suudu ndu sa naddi e laaɓi kiki welat yewtan sa naati nder suudu to laaɓi ki welat sa arde e lamseto o welat sa arde misal ngal welat ene waɗi toon cuurel hitande fof nangue nattata e maggel ko lawol gotol holno ɓe pewniri ɗum ɗo tubakoɓe ganda ko hawno aduna fof ɗum kañum ɓuuri hawnade ko ɓaleɓe pewni ɓaleɓe ɓuuri raneɓe haqqillaji ɓe ɓurani men haqqillaji wondi koye am poftani a woƴama ko ñamata sa fini ko ñiirima piyata a reedu heewa tubak ne toyte ne ñaama hamburger ne ñaama sauce ene yara boisson ngaji ɓuuɓ aɗaɗa gayata aɗa ñaama ñiiri maafe holno kebtortoɗa tubak ñiiri maafe muddidata qilla ande pinɗa fof a fiyandi ha reedu heeɓa hakkille ɓe to ko muddide ko ɗum tan kono ɓe ɓurani men haqqille wallahi billahi ɓe ɓurani ɓaleɓe haqqille ɓe ɓurani men haqqillaji seeɗa kono noon en koye tampere gonɗet en ngala addi tampere nde ko en ngala hooreɓe ngala président ɗi mbaɗaka barke goto garɗo fof ko masla hoore mum ƴeewata président yo yoɓe million ngaji 150 yew ko ɗum IBK yoɓeteno million ngaji 150 million ngaji 150 aɗa jooɗi kuuɗaɗo Allah hay hunde a fewnani hay hunde aɗa jooɗi climatiseur ne wifma galle ma ne waɗa courant galle ma ñamdu mum koko joga hunde mum fof koko joga kono noon joɓeteɗa lewru ko million ngaji 150 million ngaji 100 hoko golluɗa en ngala hoore président hanno waɗede ko lewru yoɓe ujunnaji 5 nden hay goto watta élection wallahi l asim so wiyama jomdi président ko ɗum ujunnaji 5 huuɗaɓe Allah fof ɗo jiroɓeɓe hay goto arata kono sa yi poɗodiral ngal goto fof ko ene andi so waɗi président yoɓete ko million ngaji 150 wadde ara bonna leydi ñaama kalis leydi fof jokka e haaju muɗum kono so tawi président ko ujunnaji 5 hokketeno mbiyaɗo yo won président fof wiyata komi yaafima ɗo ha yesso eyyi on jeeyat huwa irsun no wahuwa qismani o wi gandal ngal ko pecce ɗiɗi haɗi men yarude yeeso ko en ngala hooreɓe en ngala hoore tan en ngala tette sen joguinoma hooreɓe huccoɓe e ndema sen ndemino ndema tigui rigui enen ɓuuri Amérique alɗude ndema tan leydi men fof ene remo fof ene toɓa fof ene wawi awede
France leydi mun awata ko glace jippoto hen neige jippoto hen ɓe mbawa awdi Europe wawa awdi wawa remde enen eɗen mbawi remde leydi men fof ene remo kangene less leydi men jamani less leydi meɗen ɓe gara ɓe mbiya gare min jaltina kange o ɓe ɓama 80% ɓe dokka men 20%. sa ficci pecci temedere capanɗe jeetaɗe ɓe nawa ɓe dokka men hen nogas ni wonno ken huuɗaɓe eɗen mooli Allah ko ɗum ɗo hay nawri ɓaleɓe caggal kadi wonko nawri ɓaleɓe caggal ko wona ɗum ɗo foof haasidagal en jiɗodira kamɓe to maɓɓe to goto so andi huneyel gotel ko andi ko haade mum mayde windat fof ha laaɓa acca ɗon goɗɗo ara ɓeyda hen goɗɗo ara ɓeyda hen goɗɗo ara ɓeyda hen ko noon ɓe jiitiri gandal maɓɓe foof enen sa wawi cefol gotol hay ɓinguel ma heɓata a maydata hen ubbideɗa hen ɓinguel ma heɓata ala ko haali goɗɗo sa yiti ɗo ete mankatabare wotere moƴƴere a yiti mankataba o Allah ko moƴƴere a yadat hen lakara hay goto heɓata ko ɗum nayi ɓaleɓe caggal eɗen mooli Allah e nelaɗo mum owo qismanoyi ko pecce ɗiɗi ilmu aqlin ne woodi gandal aqille ne woodi o naqlin gandal naqli ne woodi minu kasbun ko faggitte ene woodi hen ilmu aqlin o faggitte wo baduhu yoga hen i haw ko wahyu immorto koto Allah koma Allah wahino fewde e maɗa huwa irsun o wi ko donu gandal ko donu ɓe donani ɓe ulama warasatul anbiya'i walaysa hikran li qawmin gandal surake yimɓe de ɓeɗo tan gandata ɓe ga gandata ɗum ko fenani walaysa hikran wona hunde surinde mi anda hikru ko woni pular muɗum hunde nde ganduɗa tan dumbete koye yimɓe yoga e yimɓe haaɗi tan koye ɓeɗo walaysa hikran li qawmin wa bi qadri taallumi fodde no jangguirɗa alan siba dañata hen gueɗal fodde no neɗɗo janggiri fof noon dañirta hen gueɗal sa janggi hen duuɓi tati daña fodde ko duuɓi tati daño sa janggi hen duuɓi nayyi naga hen duuɓi nayyi ko hene jawo sa janggi duuɓi joyyi naga ko duuɓi joyyi jawo sa janggi duuɓi jeeɗiɗi ñaga duuɓi jeeɗiɗi jawo min mbeɗi e talla ko duuɓi capannayyi mbaɗi mbeɗi jangga duuɓi capannayyi mbeɗi jangga natirmi gandal ko mbeɗi yaade duuɓi nayyi ñande jama ka udditte mbeɗi yaade duuɓi capannayyi mbaɗi me gandal alhamdulillahi rabbil alamin wonko keɓmi hen o ɓi qadiri tallumi ko fodde janggugol aɗan siba woni gueɗe duuɓi capannayyi wona balɗe nayyi de wona lebbi nayyi de wona duuɓi nayyi de duuɓi capanɗe nayyi duuɓi capannayyi ko gurdam kono noon ceerno o wi rubba ilmin heewi gandal adaahu ngal yeebi ɗum adamul maali wasde jawdi heewi gandal perdugal nde wonno jomum ala gandal wiyete ka kuɗaɗo a andi ha no feewi kono noon ala hay buɗɗiɗi o kuɗaɗo wiyete Allah koko wutimo aduna Allah fof ko den gandal ko hay buɗɗiɗo ala eɗen mooli Allah nden ɗo faqru moƴƴani rubba ilmin heewi gandal adaahu ngal yeebi ɗum adamul maali wasde dañƴa e buɗɗiɗi wo jahlin heewi majjere gaɗɗa alayhi nde huure dow mum assara u ngalu o ala hay buɗɗi o ala hay allif ala e hoore he kono omo jogui milliard uji almuɓe mbatamo hankkadi ɗum ɓeyde mbiya la ilaha illallah o ɓeyde mbiya sallllahu alayhi wa sallam ko ɗum woni aduna ɓeɗo hay allif ala e hoore he kono ɓeyde mbifa hankkadi ɗam ɓeyde ɓoosa koyɗe ɗe ɓeyde mbiya ya cheikhuda ya ahmad a tijani hankkadi ɗam gasi taw hay allif ala e hoore he kalis rewda ɗon kalis waɗaga barke jonnam kalis ne aroye ma en garoye gandal ngal yewti tan ko jamalul maali rewata hen rubba ilmin heewi gandal adahu jimowo wino noon kalamun bila ilmin o wi hayatun bila ilmin hayatun zamimatun wa ilmun bila malin kalamun mudayyau hayatun bila ilmin hayatun zamimatun gurdam ɗam ala gandal ko gurdam jasɗam wa ilmun bila malin gandal kadi so ala kalis kalamun mudayyau ko haala yabate ko haala yeeɓi ka hoore muɗum hay goto nanata sa andendini gandal aduna ngal foof a ari ɗo yete a jooɗima aɗa haala mo ala buɗɗiɗo o ndu ala joguiɗo pageur oji ene maahi étage uji o ene hirsa ñande fof o on so haali har feere mum nde ɓurata wadde barke on ɓe pettoto so haali ɓe pettoto an so haali wiya eyyo yallah faamu yallah faamu jimowo goɗɗo wino noon fasahatu hassanin wa haɗɗum no muqlatin wa hikmatu luqmanin wa zuhdu ibne adhami law ijtama'u fi lmar'i walmar'u muflisun wa nadaw alayhi la yuba'u bi dirhami o wi fasahatu hassanin fasintagal hassan ibne sabitin mantannoɗo nelaɗo Allah wa haɗɗum no muqlatin e bindol ibnu muqlatin ɓurɗo arane fof wawde bindol wa hikmatu luqmanin gandal ñeñal hikmatu luqmanin wa zuhdu ibne adhamin e ɗo ruuɗade aduna zuhdu ibne adhamin ha mbayaro ibrahima ibnu adham law ijtama'at fil mar'i ɗiɗo fof so ndendema an goto wal mar'u muflisun tawa ala e buɗɗiɗi wona daw alay wiyama aɗa yeeye jeere la yuba'u bi dirhami a jarata hay mbuuɗ hay mbuuɗo a jarata eɗen mooli Allah nden noon yallah hokkumen kalis kono yo waɗe juuɗe ɗe kono kalis o kadi woto ɓurta so kalis ɓurti tan ko gueɗe goɗɗe joltata hen min kam ñaguimi Allah ko mbeɗi wuurira tan somi fini tan tawa dépense ne woodi mi ñagaki Allah goɗɗum
so mi fini tan ko ñaama min woodi no annabi wi noni allahumma aj'al hayata quta allahumma aj'al hayata ali muhammadin kafafan wat nguura amin tan ko ene haƴamin wallahi mi ko ɗum tan ñaakimi allah somi fini tan taw ko meɗi ñamane woodi ko meɗi ñammin almum ɓamde woodi alhamdulillah mi sohlani hen goɗɗum état suuji yo pension oji yo mi sohlani kala ko mbiɗa yam aɗa wawi haalde gonga sana gueɗel gotel sa wi mbiɗa yiiɗa aduna fini allah tagui mi tan komi yiiɗa aduna ƴew mi yiiɗa état suuji mi yiiɗa min say ko sagam joni ko timayel ma hanmi ɗo mi hoɗa hen mi yiiɗa état suuji mi yiiɗa autoji hankkadi nam omo wakkito to comti omo weddito hankkadi omo yaha waɗa to parfait ceerno ari yo fof ko bongo ajji toon ceerno ko seyɗade ari waɗa ceerno ari rubba ilmin o wi heewi gandal adaahu ngal yeeɓi ɗum adamul malik wasde jawdi wo jahalin heewi majjere gaɗɗa aleyhi nde huure dow mum assara u ngalu la tarannasa a yiyata yimɓe haqqa ɓuuɓe kaɓoguini ayye cheyin hunde fof duna ilmin ko alda e gandal hab annahum ulama hay sinno koɓe anduɓe so hay sinno ko anduɓe son gollirani gandal ngal hay hunde o mbawa nafde aduna hunde fof ko gandal fulɓe kaani joni ko immade jangga wona fulɓe ɓaleɓe fof kaani ko immade jangga ko jangde jole aduna he joni ɓe gacca hareji ɗi ɗum woni récitation mo kalane no ila ardi afrique a hinno wa an taymi da'ul harba wa sa'ul salami wa aqbilu linul higa afrique bi rakbi taqaddumi gacce wollideji ɗi gare jantere yimɓe ɓe beelama en ƴellitin afrique beelama afrique heɓto continent ji keddiɗi en peccirin ɗum walla en paccirin ɗum la taranna so wi ayyata yimɓe haqqa gu ayya cheyin ɓe kagoyini hayyo hunde duna ilmin ko alda e gandal hab annahum hay sinno kamɓe ulama u koɓe anduɓe laysa fil ilmi ma yuzammu ɗum ɗo moƴƴani ɗum ala e gandal ko moƴƴani ɗum ala hen walakin kono noon an yusi uttijahul juhala u majjuɓe ene mbawi bonnude to gandal ngal fayto ngal ɗo gandal ngal moƴƴani ɗum ala e gandal ko ngal mbawɗa tan e ngala wawa kono noon ko majjuɓe jahileɓe e cheyɗaneji e iblisaji ɓen kuccinta gandal ngal to ngal hanani huccude to ko wayno masalan ramli ene moƴƴi hay hunde ala hen gati ene sahihu muslim kana nabiyum min al anbiya yahuddu won annabi piyannoɗo ramli annabi wi noon kono noon ko addi bone o eywa min de mi ari mbeɗa yiiɗi ƴewana kam joom suudam o eywa ko gurtuɗo ɗeɗo balɗe ceerno e bisimilla waɗani o kuɗaɗo wala kanko huuɗa ko ceerno o woni kuɗaɗo wallahi ay ko ɗum woni ko boni ko ɗum addi bone ɗe min de mi ari ceerno abal ñande ceerno abal gasi omo yewtidami o wi ceereɓe woɓɓe so waɗoɓe timgal arane mum so ari wiyata ande wonko jiɗɗa so ala ko yiɗo maara ceerno ko ɗon fuɗɗorto ande wonko jiɗɗa allah ceerno aballe jalli a diwti o jomum fuɗɗorto ko ande wonko jiɗɗa so yalti one yiyade la hawla wala o wi wonko jiɗɗi a funtama anda laysa fil ilmi ala e gandal ma yuzammu ko ene ñeŋe walakin kono noon qad yusiu ene bonna ittijawo to gandal ngal fayto aljuhala o jahileɓe wa kafal ilma yoni gandal mise tan valeur yoni gandal médaille yoni gandal ɓamtare wo jamalan e jondam anna ahlahu wonde yomɓe jomiraɓe gandal ɓe shuhadau lillahi ko ɓe goni shuhadau lillahi ko kamɓe cettanto allah haali ɗum e qur'an shahida allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi en ko ɓen goni shahideɓe ɓen cettanto allah ɗum woni wa kafal ilma yoni gandal mise tan ɓamtare wo jamalan e jondam anna ahlahu wonde jomiraɓe gandal ɓe shuhada ulillahi koɓe shahideɓe allah wa kafal jahala yoni majjere subba tan jennore won hiɗaɗan e yarude less anna iblisa wonde iblisa junɗu konuji makko aljuhala ko majjuɓe iblisa o wawan tan ko majjuɓe sa majji tan feere ma ɓuuri e yaade iblisa o kafal jahala yoni majjere subba tan yennore woni hiɗaɗane fukkade anna iblisa wonde iblisa junduhu konuji makko aljuhalaw ko jahileɓe anfaul ilmi ay gandal fo aɗande ko ɓuuri nafdude ma bihi ubidallahu kone rewre allah gandal ngal ne adda kulol allah ngal ɗon ɓuuri gandal fof moƴƴude wa yabqa heddoto taalimuhu jangguina gandal ngal wal hana o tawa ngal ɗaati woto ngal sattu ha jiwta gandal newigal ɗum ɓuuri moƴƴude e gande anfaul ilmi ɓuuri moƴƴude e gande ma bihi ubidallahu ko allah ne rewre wa yabqa heddi taalimuhu ko ya janggi gandal ngal wal hana o ngal ɗaata eyyi won deften hen albabu saminu damal battowal jeetati fi jamalil ilmi ko jonnam gandal wa aral ilma o wi min mbeɗi yiya gandal nahada tan ko yarude yeeso wakti shafan e huncude hunde ɓamtare woni nahdatu ɓamtare e yarude yeeso ɗum wiyete nahdatu gandal ngal ɓamtata nawata yeeso
ngal wona gandal wa aral ilma mbiɗi yiya gandal naada tan ko ɓamtade waktichafa ɗe yitude hunde fof subaka fof wona ko jiituɗa wa bihi sada qablanal udama wa sada al udama mawɓe gandi ɓe ɓe daƴiri bihi ko simi gandal qablana ko adi meɗen ala jumar tal en ko gandal tan joguino cheikh amadou en ousmane fodi en ko gandal joguino wa huwa nuru ko gandal woni annore wal bayanu e peññingol allazi ngol ganduɗa qad kana minhu li adama latennoma baba adama minhu e muɗum al asma'u inde innamal ilmu ganda gandal manhajun ko lawol mustaqimun poccingol salakat fihi rewe maggal rewe lawol ngol qablana ko adi men al anbiya annabaɓe fof ko anduɓe annabi human binne wodani annabi fof ko anduɓe annabi meɗen o woni human binde mo yiyata bindol kono addi ko janggoɓe mbawana no Busayri wiiri ni ha kafaka bil ilmi fil ummi mu'jizatan fil jahiliyati wa ta'dima fil yutumi وهو قسمان غاندال كو بيتشي علم اغلين غاندال حقيل ne wodi wona aglin gandal eggatengal ne wodi minu kasbul ko faggitene wodi woni ilmul agli ko baduhu yoga hen ihaun ko wahi woni ilmul nagli wa irsun gondonu walaysa hikran wana hunde suratede li gawmin yimbe hay goto jeya gandal ko yimbe fo dendi o bi gadiri ta'allumi ko fodde jangugol ala siba woni gede rubba ilmin heewi gandal adaahu gal yebi dum adamul mali wasde jawdi wa jahalin heewi majjere gadda alayhi de huuri dum asra'u ngalu la taranna sa yeta yimbe hakka gube kago ini ayya shay'in hay hunde duna ilmin ko alda e gandal hab annahum hay sinno kambe ulama ko be anduɓe soɓe gollirani hay hunde naftataɓe laysa fil ilmi ala e gandal ma yuzammu ko ene ñeŋe walakin kono noon ngar yusiwma bonno ittijao to gandal ngal huccito aljuhala majjuɓe o ka fal ilma heeƴi gandal mise tan ɓural wa jamalan e jondam anna ahlahu wonde jomiraɓe gandal ɓe shuhada'u lillahi ko ɓen goni settantoɓe Allah yawmal qiyamati kamɓe goni seedeji Allah ko aduna ga kadi o ka fal jahala yoni majjere subba tan yennor woni hiɗanande fukkade e naskede anna iblisa wonde iblisa junduhu koreji makko konuji makko aljuhala ko majjuɓe an faul ilmi ɓuuri naftude e gandal ma bihi ubidallahu kode Allah rewre gandal gaddowol kulol Allah ngal ɓuuri rewre ngal ɓuuri moƴƴude o yamɗa heddoto talimuhu ko jangguinagal wal hana ngal ɗatana yimɓeɓe ha ɗata wa sallallahu sallam wa baraka ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain